Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. E bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe en garti e windande men joyeɓire. Hande eɗen janga ɗa mawɗo ɗa tokoso. Sa namdama holko serdi ɗa mawɗo e ɗa tokoso mbiya da mawɗo kañum hofata. ɗa kofal mangal ngal ummoto ko bange ñaamo faye nano, tokosal ummoto ko nano faye ñaamo. Bisimillah janguen. ɗa ɗe ɗi ɗo ɗu ngara pooɗen. ɗa ɗe ɗi ɗo ɗu. Hakkunde aɗɗo eɗɗo iɗɗo oɗɗo uɗɗo ngara pooɗen. Aat eet iit oot uut. Cippoles ɗaɗɗo ɗeɗɗo ɗiɗɗo ɗoɗɗo ɗuɗɗo ngara pooɗa. ɗaat ɗeet ɗiit ɗoot ɗuut. Masɗe ma les. A mawɗo e mawɗo I mawɗo o mawɗo u mawɗo ngara tokose ma. A tokoso e tokoso I tokoso o tokoso u tokoso ngara pooɗen. A e I o u. Timmi. Alkulal ma ɗa koni masirte. ɗiɗi dow ɗiɗi hakkunde ɗiɗi les. Goto o wasa fodde goɗɗo o fooɗa. Ari ardi ƴettu kuɗol ma e karne ma mbañotoɗa janga ɗigga. A hoolaki hoorema ƴew camorɗoma ɗakkoɗa sara makko o walluma ha jiya lawol. Aɗayama na walluma noddu en 00 221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li jiya whatsapp men o ngara caggitoɗa a saggani ko ɗum jilmi. On jarama. O ko musidɗo mon guiɗo mon almudo mon dar e bowal yaya li kolo Sénégal. Alhamdulillahi rabbil alamina. On jarama. Wassalam.